jam gena waali fini wiyete men ñande nasande 17 siltu ujunde ɗe nogas joyi ina hawre nogas joyi mawlud ujunere temen nayi capannayi jeeɗiɗi fergo fulɓe mbi renade ko rentina koye pinal jeeya caɗele goɗɗe e nder leydi Mali gila duuɓi 13 ɓennuɗi ɗi loowi balli fulfulɓe biyowol ala ɗo yaano artiɗo wonno goomu humanigu nden ko laylay rendo Mali ngu waɗi bowlol communiqué faade tawateɓe e dow laylay rendo ɓe yo ndento ɓiɗɗo malinajo hay goto woto weltoro ma yiɗa saka yaccoro yawtinde humpitoji iwɗe e pelle cerindiɗe tawa o laaɓaka gorgol ɗin humpitoji gila e bindanɗe ha enate eko nandi hen ɗum ko wallude wat boniyankoɓe ɓe eko jogori ummanade ɓe mbi kala jiɗɗo humpitoji laaɓi yo naat e lowe maɓɓe laamuyankore ko wayno Fama Lesor e Ortem yentude eko yimɓe hewɓe teskotoɓe mbasiyi kala jomen ɓornuli ciforiɗe hono ni en yo ndeno piilki jancaji wutteji beybeyiji motoji mawɗi yaade wuro e wuro tawa ala kayitaji moftude nate nabakaji widoji e haalaji yimɓe serindiɓe ɗum heewi jibinde hande ko fiyeede ɗeɗɗede haɓɓede dumbede sokede majjinede e warede duɗal Pulaar murtuɗo Joob yo jaam ñallu ñallane nder hen